puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettindo nelal muma haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feere feeña windere so buuɗal yurmede feeri feeñi yaada pundi orori ndi faye jeeri ndi faye waalo hono no jomiraɗo wirno ene deftere mum teddunde o joom jawdi ne weltoro ɗon ɗo orata ndi jawdi e ɗon ɗo jofata ndi jawdi puɗal buuɗal hamutal buuɗal en bindi ɓatake buuɗal yurmede somdi e dawoɓe ñande jaslare 6 juko hitande ujunnaji 2018 laaɓi tigui gonɗen koye dewle ma en lumboye maayo gilli no fotiri kala musidɓe tedduɓe nde tawno so aduna woni aduna gilli ɓerɗe lakkitto so aduna woni aduna gañgo ɓerɗe kippoto so tawi ɗemɗe lakkitima ene layna gilli taw kadi yalti koye ɓerɗe jeese kala jalbat so tawi ɓerɗe kala laaɓi golle kala garɗat so tawi yimɓe kala peewi weeyoji men kala gontat so tawi enen kala en ndidiri mawnikinare eggat so tawi goto kala weeɗi goɗɗo jungo joni joni remru men fottita ɓiɓɓe fulɓe laaɓɓe laaɓtoɓe tariɓe dariɓe e weeyoji ngam ferde laabi pine ɓamtare teskoɗen jogui rendo ko juɓɓudi ɗum saabi mbaɗɗen erago e heymon ɓiɓɓe fulɓe ngare jogoɗen juɓɓudi dewle nde tawno eɗen jogui diine garɗuɗo toppitiɗo gurdam dewle ha timmi haydara ɗaccani eɗen jogui gonka men hanki ko adi diine eɗen pawi eɗe dewle kono gansagal lawol en ɗaccani hande noon en beltini diine o en beltini ko hanki men ko logguɗen ɗum e bangeji kala cuɓiɗen baylidi gondi ngam yidde wurde dewle ɗum waɗi haaɓo ari yidde eggi muñal e mette lomti nde tawno kalɗo muñ ari e nder dewgal ɗo fonno wonde yidde wona wawnere wona lamɗo ne wawma ene sogma wona dawrugol aɗa funta aɗa ɓuura doole aɗa udda wona aɗa yeena jawdi walla ni ngaluji beele jooɗoɗa nde tawno ko yidde hufde ngu ɓesgu e yidde wonde ɗo nde tawno ko yidde woni ɗo kono kadi so wonti muñ ko muñete ko waylotako teni kadi muñ ko muñete ko ala happu mataw ko ha mayde walla ni ha ɓesgu mawna dañanma fartaŋe laggidde ɓernde maɗa ɗum noon musidɓe tedduɓe alay sago nden ɓernde nde anda yidde ne woodi onne kadi biyeteɗo muño ɓen wiyaɓe noon ɓe ganda muñata ko ɓernde noon wonata toon ko yidde so nde hippima nde faaɗi neɗɗo ne wawi wadde ko yiɗa musidɓe tedduɓe ɗum noon haade neɗɗo wadde ko yiɗa yo yimɓe ƴeew ko moƴƴi ko mbaɗa ɗum
nde tawno moni kala Allah tagi ɗum ene foti foofde kenal lakkitaare no fotiri kala musidɓe tedduɓe. moni kala yo nehe ɓernde mum faade yidde goɗɗo o, hono neɗɗo nehirta ɓernde mum faade e yidde mum ngam yidde dañde jawdi, ngam yidde wonde jontaɗo, ngam yidde wonde tinaɗo, ngam yidde wonde jeeɓaɗo. no jiɗirɗa an yo yimɓe gande ni, yo yimɓe tina ni, ya mante ni, nehir noon ɓernde ma nde, taw nden ɓernde ene jokkodire kin laarki. kala ko laarɗa mbawa yidde, taw kadi ganduɗa so ɓernde nde yiɗi konguɗɗi ne jalta, sina laato tene wona yidde tabinde, gona guurowo yidde mo ancata, gona naɗɗo e lowre nde Allah wi ya naat e kala saaha lumboɗa e weeyoji gilli a wonta añ, a wonta yikaɗa aña, nde tawno neɗɗo fotani anje neɗɗo tagaɗo hono mum, nde tawno tagaɗo kala ko maayo musidɓe tedduɓe. ha tenti noon e ɓen resodirɓe, so Allah waɗi dewgal hakkude debbo e gorko, yidde ne faggite, korsa ne faggite, heewiɗo neɗɗo waɗi gañgu, heewiɗo neɗɗo waɗi gañgu, o fini subaka gooto, o waɗi hunde wotere, o weltini windere kala. en ji leydi Côte d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara kam laami leydi ndi, kono ka eɗen gandi yaadiɓe bagbo kala jiɗa Ouattara, kono kadi nde Ouattara fini subaka gooto hecci hanki jamma wi mi yaafima joom suudu lora bagbo, kame yaadiɓe mum kala en ji ñalawma hanki o ala kala mo jarani Alassane Dramane Ouattara e ɓen jiyaɓe landa lora bagbo aññoɓe Alassane Dramane Ouattara. ndeke neɗɗo yidde ne faggite, no gañgu faggitirte ni noon yidde faggitirte, no jawdi faggorte ni noon yidde faggorte, noon gañgu faggorte, nde tawno fof nehete. neɗɗo ne neha gañgu ha wona gañowo, neɗɗo ne neha yidde ha wona jiɗowo. ɓayde woni noon yidde nde ko ɗum woni ko tabitta, ɗum woni ko lakkitta ɓernde, rokkuma peewal, rokkuma sifa, rokkuma gurdam. hayso tawi ka miskino, a ala comci, a ala paɗe, a ala ñamde, a ala kanŋe, a ala kuɓeje towɗe, sa woni jiɗowo ka galluɗo, nde tawno yidde woni ngaalu. yidde ko ngaalu, nde tawno Allah rokkata ɗum so wona ɓernde hisde yiɗore. nde tawno Allah subhanahu wa taala nde yiɗi tagde aduna o tan o tak woni yidde. nde Allah subhanahu wa taala yiɗi Adama o tagi ɗum, o rokki ɗum joddiɗo biyaɗo Hawwa. Allah yiɗaniɓe ɓesgu, Allah wi kadi teddini ngun ɓesgu, honni ɗum hakkude jeeri e waalo. nde ka teddintama yiɗa, Allah ne yiɗi ɓi Adama teddini ɗum. Allah wi kulle nani ko onon jeeyi ñaame, maaje nani mute, jaltine kala ko jiɗɗon ko onon jeeyi ko yidde. neɗɗo so yiɗima yo dañɗo heedanma. nde Allah yiɗi en nde wonɗo heedan en ha heewi ɗo en mbawa heedande koye men. Allah rokki en celle, rokki en maaje, rokki en leydi, waɗi nangue, waɗi duule, waɗi koode, fewnani en, waɗi calli calli, waɗi kaaƴe kaaƴe, pop guitten ma hen. ay ɗannoɗen e mbaadi peewal, naaten e maaje jaltinen mbarudi, jehen e ladde mbaren poñƴi ñaamen. ay ndemen sangane asaman addi diƴƴe mum ko yurmede, dañen gawri nguuren. Allah wi mi rokki on yidde ha timmi, mi rokki on kadi koɗon jiɗira, koɗon jiɗirami. ɗum noon jiiɗe kam, jiiɗe nelaɗo amo, jiiɗe ko pawmi e mon ko, teddine ɗum, nangon ɗum, jiɗodiren hakkude moɗon. ndeke noon neɗɗo so tawi laari ɗeɗo gueɗe fotani wonde gañowo musidɓe tedduɓe. ɓuuri bonde aduna kala ko wonde gañowo. so neɗɗo daari ɗeɗo gueɗe fotani wonde neɗɗo gañowo. eɗen mbasirennogo dewgal wona leeso ngarɗugo jogoto ɗum, wona terrage étage oto mo dernier Touareg walla 4x4 walla jasiniére walla gagnila walla paɗe walla cakkaji. wona ɗum jogoto dewgal musidɓe tedduɓe. jogoto dewgal ko yidde. ay kadi kormoɗa o mo jiɗɗa o. mi ittima galle bamma mi addima mboɗo yinma, anne kadi a ari galle babam walla ni e gallam aɗa yiɗimi. ay teddina kam hen, mi teddinma hen, teddodiren, dogen jamfa, dogen jamfa dewgal. sen dogi jamfa dewgal
natanen hoolare moni kala min hoolo goɗɗo sabu dewgal so ala hoolare yahata saabi en fuɗɗorade ɗo hoolare ɗo noon eɗen jiimi ɗo e ɓatake oɗo henna gorko musidɓe tedduɓe donkuɗo hoolade joom suudu mum hay seeɗa kuntal ceerno Mouhamadou Lamine liddum ngo wural fa yo Allah junnu gurdam makko wadda hen cellal ha heewa nde tawno ko gorko mo haalata no feewi kono kala nde o yaltini konngol makko aɗa wawi windude e maggol defte tawno ko kaalowo konnguɗi caññiɗi gonɗuɗi kono wona kaalowo ko heewi o wi kiram an gorko kirowo joom suudu mum e an debbo kirowo joom galle mum an gorko kirowo joom suudu mum kiram foti wonde tan ɓayde Allah waɗi hakkude meɗen ndesodiri eɗen jiɗodiri mi aña woto en ceerde ngam kiram goɗɗo ɓurɗomi daraja ɓurɗomi martaba ɓurɗomi jawdi ɓurɗomi yontede ɓurɗomi wawde yidde restamo waɗamo nokku ɗa waɗanomo taw kadi ɓinguel ne hakkude moon e kala saaha oɗon jiiniral nguel ɓinguel kala nde pottuɗo a ƴuroto an gorko a ƴuroto nde tawno hay goto yiiɗa serde debbo rutto ɓurma ɗum noon eɗen gandi alay saago neɗɗo anda kiram wonde foti haadde mo hirata ala kono kadi hunde kala ko haqqille nde tawno Allah haaldi koye haqqille e ɓernde so feewi neɗɗo feewi haqqille e ɓernde so boni neɗɗo boni so yiɗi gona kanŋe jooɗa so yiɗi mbawa ñantade ka zéro ka pundi tan ka pundi haydara wonani nde tawno ne jogui woni yimɓe ko jiiba Allah haali ɓen ko joñaɓe nde tawno Allah wi heƴeta e aduna kono ne heeƴa e ɓernde nde tawno hollum ɓernde so laaɓi tan ay yurmede Allah wonat hen Allah yurmede mum e annore mum wonat hen nden ɓernde ay nde fewde haqqille woni kala komo golla o gollira haqqille neɗɗo wawi hirde taw o hirta ko haqqille wona ɓernde sa hirdi ɓernde haqqille o jiiɓo so haqqille o jiiɓima nimsa nde tawno nimsa ɗo ari kala moƴƴani musidɓe tedduɓe kala kirowo yo hir woto serdo joom suudu mum goɗɗo ɓurɗoma resta joom suudu o an o waɗana joom suudu o ka meeɗa waɗandemo jangguinamo oto rokkamo foof o wirtoma mo fundinma ala ko mbawɗa hen tene hande ne heewi ne fatta yo yimɓe ndento ɗeɗon gueɗe musidɓe tedduɓe oɗo henna debbo o holliti gorko makko min so tawi a hoolakimi ceerten ko kiram noon gorko one wondemo kirama ha ganduɗa hay galle mabɓe somo yaha toon ko caɗele ko saɗede hay inde somo yaha ko saɗede yangue somo yaha ko saɗede hay tan musidɓe makko so gari galle aɓe jewtida woni konngudi so peltodiri hakkude debbo e sehilaɓe tan oɗone ɗon yeeso ngo wahloto o tikka ko caɗele eɗen mbawi noon ko rafi saabu woni kiram ne sikke ko kiram taw ko mawnum kiram kala nde yetti mawnum kiram wonti rafi ne yetto ɗon on noon so renaki mo was debbo o daña goɗɗo o wasa ɗum o dañca goɗɗo o wasa ɗum kiram ene moƴƴi kono noon yo wonɗo hakkindi yaada e haqqilantagal ganda neɗɗo wawa hirde neɗɗo hay goto wawa hirde neɗɗo so feliti wadde ko yiiɗi wadde ko wona kiram haɗata ɗum wadde ɗum wona wasiyede haɗa ɗum wadde ɗum ñaago Allah tan kooloɗa joom suudu ma hooloma gossodiron miijoji gonani mbadi pewal koko mbiɗen joni ko tan sa falkisima joom suudu ma yiɗama tan faggito ƴeew holko saabi o añma holko saabi o tikkanma holko saabi on jewtita holko saabi ɗum ma taw an aɗa waɗi défaut mo mbaɗɗa o sa wahlima tan o wahloto nde tawno hakkude mbaggu e sawru kongo bawɗo no yiɗi fof fiira omo fiya kenkeli ba ay omo fiya wango omo fiya goɗɗum no yiɗi fof fiira so yiɗi fiya har ko yo amo tan kono so fi ko amota ko tan amoɓe kaljat koyɗe ɗe pelpolɓinirat foɓɓoɓe ganat hunde soofa noon dewgal wayi so tawi woni en nandirani en kaldani joom suudu waylima gorko waylima
en joddota ko en ƴeewata ella o holto woni, so tawi ko min woni mo yewtitta e joom suudam, walla ko min woni jahomo joɗota ko, walla ko min jogui comportement bonɗo, walla debbo o min jogui comportement bonɗo, komi tikkowo, komi namdotoɗo, komi kiñowo, komi puuyowo, komi purƴinowo, ay komi contotoɗo. ɗeɗo gueɗe kala ƴewtoɗa ƴeewa min noon mataw ko ɗum ɗo henna saabi hakkudam e joom gallam walla hakkudam e joom suudam fewani. ay ƴewon ferɓitade ɗin rafiji beele onon kala garton e mbadi peewal koɗo yidde ne faggite hay gañgu ne fagge musidɓe tedduɓe. heewiɗo neɗo woni jiiɗaɗo o fini suba goto o waɗi ajande wodere yimɓe kala gañimo hen saabu o waɗ ɗum, kono kadi o fini suba goto watta goɗɗum yimɓe kala jittamo hen. ɗum waɗi noon neɗɗo yo tinno ƴewto hoore mum kala kene waɗa e aduna, yo ardin haqqille, yo ñaw hoore mum honno Allah subahanahu wa taala wiiri ene kala saaha kasbe koye mon ƴewta ɗon koye mon, ma won ƴewɗo mbaɗi ellaji hakkude mon, ƴewɗon pota fewtirde beele nguuron moƴƴam nde tawno onon kala kon gasoɓe. holno Imrul Qays wino dakmirɗe e aduna mon kon gasoɓe, won wonnoɓe ɗo e leydi he jiiɗodiri ha cikka certata maayi jeehi, won wonnoɓe ɗo gañodiri ceeri dewle ɗe ndesodiri ha tampi, resi temedere debbo resa temedere dewgal, kono gasi jeehi maayi. enenne kadi ken abbotoɓe ɓe tan. ɗum noon nafaten ko waylude sawru mbaggu beele ne yaada e gamri fewndi. enen kala peewen musidɓe tedduɓe, eɗen natana oɗo henna ɓattake ɗimmo, ɓattake mo ganduɗa kawniɗo seeɗa, kadi ko ɓattake ɓurnoɗo mettinde ɓernamde ɗeɗo balɗe. oɗo henna baniraɗo debbo Allah waɗi o resama e oɗo galle ɗo resaɗo noon e wuuro mabɓe ko hedde kilométre uji 3. ene gasa noon ɗo danam nde ha ɗoye kala won anduɓe histoire o nanɗo histoire o ko waɗi ɓooyani, won anduɓe ɗum no feewi, won anduɓe ɗum tigui rigui. Allah walli kanko gorko o resi debbo mo yiiɗi debbo noon o waddi debbo e nder galle mabɓe. miñi ko debbo mo resaka nan ɗon e galle he, omo jogui kadi mawniraɗo debbo e miñiraɗo debbo resaɓe ɓe ngala e galle he. nene makko nana e galle he, miñi ko gorko nana e galle he, kono kadi bam makko yalti aduna o kanko ɗo henna gorko. Allah wallimo noon o ɗannima o naati Europe, histoire o ne anda omo yaaji, kono en podi en kalata hay neɗɗo goto inde mum ni wuuro mum so Allah haaji. Allah walli noon kanko gorko o somo nelda o heewi wadde koye inde joom suudu makko. o wiya nenam noon jeytel banam debbo gonɗo ɗon mo resa ko jeytel, miñamo jeytel ko heddi ko ɓayde ko an woni ɗon debbo galle o, miñam soirée raw ko heddi ko ƴeewa no zewɗon nduɗon lewru ratio moɗon. woniri noon ha woni hitande yumma o noon haaɓi hen, ɗacci ha ɓiyum arti noddi ɓiyum wi ɗum ko mbaɗɗa ko fewani, min mboɗum ɗo komi nene maɗa, kala kala nelda ko fare ration galle neldam ɗo, saabu minen ɗo e nder galle he kala ko nelduɗa ɗo hen nde wonda balɗe 15 taɗo mobbi haalaɓe nawni jinna makko. kala nde yeehi jillu wuuro mabɓe o nawat maaro, o nawa nebam, o nawa pop, o ɗalda min e yewene, o ɗalda min e karawal. yeehi noon ha jamma janggi koyde ñaari, gorko e debbo leeli, ni woni gorko wimo kaari min noon ngol lawol komi ittowo dépasse e junggo maɗa, saabu nenam wullitima o wonde so tawi mi neldi so yi ha dañi balɗe 15 tawat gasi ha laaɓi tawa neldi jinnaɓe maɗa kala ko wonno ɗo e fawru men ha laaɓi. ni woni debbo hocci noddirguel mum, yaltini numéro nene mum, tottimo kanko gorko wimo janggo subaka noddu nenam nani walla nodda miñam nani. so ɓe mbima meeɗi arto mboɗo jogui sabunde junggam tan, joni mi yalta galle ma mi yaaha. anani gorko wi jarani, nenam fenata ko nenam haali kono gonɗi. yeehi ha weeti aɓe kaccito, debbo yaltini numéro noddi nene mum, ayi nene o ƴetti ɓe camdiri ha gasi, o wi esenani ne yiiɗi haalude e maɗa, o tottimo joom galle makko, joom galle o salmodira makko ha gasi, haalani haydara koppi musidɓe tedduɓe. o wi a namdotanomo,
walla min mi namdomo kettoɗam waɗa haut-parleur o wi so tawi a noddimo min ma en certi ɓeɗa cir noon haala ka Allah waɗi noon kanko gorko o rutti leyɗele ɗe woni ɗe histoire ne juuri seeɗa kono en ƴeewa tongude ɗum tan so hawne faaɗi o rutti o itti dépasse o fof o watte junngo nene makko hay ko neldor debbo o ko saaha rewata koye junngo yimiraɗo o saaha ene yetto debbo o no hanniri ni saaha yettotaw debbo o no hanniri ni kono kadi debbo o wulliti jinnaɓe muɗum jinnaɓe ɓe kaali hen addi pelɓodiral hakkude yimiraɗo o e ɓe to jinnaɓe musidɓe tedduɓe waɗi haala seeɗa ɓe pelliti noon hankkadi ni haɓade debbo o yeehi noon ha waɗi saaha goto kanko miñiraɗo debbo o arto wi nene an noon deke kaari ko woni ɗo e galle he ko foof koko waɗi plani familial tene joom galle mum ala ɗo yimiraɗo ha ko mbiɗa o wiya joni noon ni woni hankkadi ni aɓe kaala haɓe kalani ɗum neɗɗo gonɗo caggal galle on wimo kaari mi anda ko gonga mi anda ko fenade kono kam hande indema ne bone wuuro he yimɓe kala mbi joom galle ma ala ɗo kono ka baɗɗo planif familial woni ka ƴettuɗo piqûre wonde a jibinta haala ka mawni o wi holmo nanirɗon mi naniri kaari waari noon o wultini ƴeeki ko walla mbiyen ni o wultini holno wiyatno ko ƴeekiraɗo de ƴeeki ko nan eywa o wiyan mbiɗa a yeehi wuure mbiɗa ko mbaɗɗo planif familial o wiya ha kay minen min nani wiya ka mbaɗɗo planif familial yumiraɗo wiya ha kay ɓayda yiiɗa ɓiyamo ka gurɗo fijirde ka pijowo suuduma ndu jamma ñala ko worɓe ne naata ma wat planif familial ɓe duki hen ha duki ngo mawni ni woni yimiraɗo ƴetti téléphone noddi ɓiyum gonɗo caggal leydi o wi ɗum aha joom suuduma noon ko waɗi planif familial ten an ala ɗo gorko noddi joom suudu mum joom suudu o wi min somi wima tan mboɗo andi kaɗo haalta ko ummori mi feni aɓe kalda e téléphone yumiraɗo ari naate suudu e wi aha kay ka baɗɗo planif familial tan ɓe duke téléphone e kisa hawre gorko nani aɓe duka e téléphone kuppi téléphone o nodditimo kanko debbo o wimo mi seerima ɓaydat dugde e nenam hot galle moɗon ni woni debbo o noddi koreji mum wi seerama hooti galle bamum wuuro mumen musidɓe tedduɓe kalɗo wano yaade mawnum gorko mawnum debbo ceeraɗo o wi accata haala ka waɗi losko Allah waɗi nde o seerimo tan wonani balɗe 15 yumiraɗo yi addani o ɓi kaw makko ngal dewgal huma tan on ari wonɗon e galle he ene sabbi gorko ha gorko artoyi kala musidɓe tedduɓe jaafoɗo noon histoire o juuti kono sikke ala ɓatta koye ɗine keewi ma en garoy hen ɓiɗɗo kawiraɗo humama ari nan ɗon ene faadi ha gorko arta o to debbo nana galle bamum yeehi toon lebbi tati ellaji mum tati yiyi gasi Allah walli gorko goɗɗo ɗanniyanke ƴami ɗum ressi ɗum musidɓe tedduɓe ne wonata lewru taw ƴetti reedu kono kadi haala ka accaka haala ka ne rewa musidɓe tedduɓe haala ka ne rewa ene rewa ha haala ka waɗa losko ha tawa ndege ko miñiraɗo debbo o fenti ɗum ɗon addi ɗum e galle he ha jeyni ɗum o pot ɗum plante on hande nana soka lebbi tati mi anda ko mi yejjinowano e leɓɓata ko wiiri ko lebbi tati e kaso ene fawa temedere ujunere amende ɗum ko kanko debbo o jeeyi ɗum ɗo holko jari ɗum ɗo musidɓe tedduɓe gowa perdi debbo ma an gorko o gorko goɗɗo resti debbo maɗa ɗiɗi a addanama goɗɗo ma yiɗa ɓi kawma nan ɗon jooɗi tati a ala konngol e galle ma nayyi galle ma fuusi a wonta dañ konngol ha aduna firto e galle maɗa gorko ɗanniyanke hankkadi ko enen kaldata ɗum ɗo waɗi gasi ko tindol wonti tindol ma winde mofte yimɓe jangga hen aduna an gorko ɗanniɗo nanal nofal gandama aduna firto a watta galle kala gorko ɗanniyanke gonɗo nanal nofal koɓe mbiyata nanam nofal ko maduna firto a watta galle kala ko nanɗa e galle ma tan mbiya ko noon woori ma seer adresse aɗa seera taw jogoto galle maɗa ko banen rewɓe e nene ma nde pertata guite hankkadin taw ko dañanɗa ko gasi wona ɓesgu ma sarima yidde wodani an hoorema natta jogade konngol e galle maɗa ɗum noon neɗɗo kalɗo woni yo gollor haqqille ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala kala nde o haala e qur'anil karim o heewi wiide kaldumi koye joomen haqqillaji nde tawno haqqille nafata neɗɗo ko yo ardo kala ko nanda an ɗanniyanke hay mo wona ɗanniyanke jooɗiɗo garta tan wiya kaari waɗi ɗum woto yaw deej
ay haqqille nafa ko ha jibta hunde mbaɗa hen loskoma mbaɗa hen enquête ma ha mbawa famde hol gonɗo e fenade walla hol gonɗo e gonga walla holno mbaɗirta nde tawno ala ko yafota ko debbo aɗa wawi resde ɗum o ferguito o wona reedu e dewgal o jibina ɓiɗɗo o mofta ɓiɗɗo ha wona ɓiye jaafoɗamo e ɗum ɗon nde tawno Allah an hoore maɗa e kala saaha sa yeehi duna neɗɗo mbiyata ko yo Allah yurmomo yaafomo ɓayde ñande kala konngol maɗa ko Allah yurmomo yaafomo yo Allah nannuma aljanna yo Allah yurmo en yaafo en yo Allah yaafo en ko adina mayren yo Allah yaafo en astahfirullah an ɗo gonɗaɗa wona jaafotoɗo kala mo yaafota ko yaafetake kala mo yurmota ko yurmetake musidɓe tedduɓe neɗɗo yo uddit ɓernde mum wona neɗɗo uddit ɓernde ma tan gona neɗɗo gasini foti neɗɗo yo won jaaƴo ɓernde muñowo kono kadi teskotoɗo gaynirowo hunde haqqille mum wasa ɗaccude galle mum tan e miijoji mum ene dahe jamma e ñalawma musidɓe tedduɓe wonata hunde fen joni goho an baniraɗo debbo o aɗana kaso a yaltani taw musidɓe tedduɓe ɗum ko goho ɗiɗi a fama temedere ujunere hol joɓowo an gorko yoɓata debbo o teni goho addanama debbo goɗɗo ma yiiɗa ɗum noon ko tindol wonande en enen musidɓe tedduɓe eɗen jimi ɗo e ɓataki goɗɗo kono oɗo ɓataki omo juuti seeɗa oɗo henna suka debbo aɓe kewi seeɗa kono cuɓoɗen hen ko goto hande eɗen gandi ɗum fatta men eɗen jogui wona yimɓe taw ko yaaruɓe ko banggue dabotoɓe giwa Guinée walla giwa Mali walla giwa Mauritanie walla giwa Sénégal walla giwa Gambie yirlotoɓe tan ne dabo ngara e wuuro ndesa ɗo henna gonɗo tan fodde lebbi tati ndesa ɗo ay debbo o wona cowiɗo jomum wiya mboɗo yaha ɗo koyngel mi ara yaha ɓennor artata seranima yeehi accidima reedu ɓenne kewi musidɓe tedduɓe ɗum waɗi noon kala mo eɗen dokka ɓiyen dokken mo ganduɗen kala mo eɗen dokka ɓiyen dokken mo ganduɗen kanko debbo o woni ɗon reedu hawo jibini ha ɓiɗɗo inna ɓiɗɗo hande mawni ha dañi duuɓi 13 o meeɗa yiide bamum suko o meeɗa yiide bamum yeehi majji teni wiɗu men tan jeeya koye wuuro tel e nder leydi tel ha hande andaka hay soɓe noddi toon ɓe keɓata haydara ɓe keɓata musidɓe tedduɓe ɗum noon eɗen gandi ene men hawayno leydi eɗen jawi hoolade hunde guitten ɓiɓe men dokken teni ganduɗa jomum ni wiya ɓayde moɗo yaha Dakar walla moɗo yaha Nouakchott walla Nouadhibou walla Banjul walla Conakry walla Bamako tan mi naworma jehen mi luwa toon suudu gonɗen lebbi tati mi artirma galle bamma mi jokka ɗum ɗo foof ko tanaji mawɗi dokkata musidɓe ne wayno leydi ene jogui hen suka debbo goto binduɗen ɗo hen naɓatake ene anda o ko bam makko tigui nannimo e ngal ɗon dewgal on gorko kañumno ko jirlotoɗo dabo hande nana ɗo janggo nanto ɓawo janggo nani ga omo jooɗo hen saji hittande o yiyani ɗum ni woni kalɗo nani ɗum o fellite yaade toon so yettima o taw ɗum ne luwi ɗon ne woni ɗon ɓe gondoɗon dumunne seeɗa on wiyambo jogui rendez-vous wuuro tel mi yaha mi ara on yaha wonta artu o kanko waddata ɓirta walla ñamno ko yoɓa on galle wurto galle bammakko o yiiɗi hande yo ngal dewgal itte goto foof nana dogamo musidɓe tedduɓe moni kala nana dogamo ɗeɗo gueɗe ko gueɗe poɗɗe rentede e rendo meɗen ɓiɓɓe men rewɓe ɓe jettaki won nokku so eɗen beddoɓe en jettaki won nokku so eɗen beddo sukaɓe men neɗɗo ara tan waɗa ɗo hen bitikel mum jolfo walla bambarajo walla caparo waɗa ɗo bitikel mum tan gowodiren mum seeɗa tan batten hebde mum wala nebam walla farine seeɗa walla mburu seeɗa walla climatisé seeɗa tan yiya ɓiyen tan ene haalkino tan dokken ɗum e facilement ay resa ɓiɗɗo o wona ɗon e galle ma jibin ɗon ɓiɓɓe ɗiɗo ha tato fini suba goto tan yaaha bolel muɗum majja miliw fata to joom suudu mum hooti wona an ɓiɓɓe jibinoɗo ɓe ko onon nehata onon ñamminta onon jarnata ten on ngala sembe on ngala doole on jangguinta on nehata saabu sa jangguinta a nehata on ɓiɗɗo wawi wontude hay délinquant ɗum noon musidɓe tedduɓe alay saago jurnitoɗen ko batten ko beele enen kala gonen e laabi peewal so ɓatake buuɗal yimede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men hande ko yidde kame dewle kiram musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe